Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali e mon mangi ziar ñep wala tawɗo mi seguidore wala bandiraɓe so pullo ara on haalande seeɗa fi mbawa wadde ubikal onon gandi ko heewi e haala manam ɓe mbiya so pullo waɗi maîtrisé affaire politique ko heewi lamdoto holto manam janguɓe affaire politique walla holto gonnomi ha mbawmi ɗum ɗo wadde maîtrisé manam gandal ko joguimi e banggue politique famɓe ɓe e paami homin mboɗo faami affaire politique o jii Afrique hewɓe mabɓe jogui diplôme ji mais ko paami affaire politique ko gandal ko joguimi ko ɓe ngala ɗum onon gandi minen nde min nattata Espagne ɗo tahay ko yite WhatsApp ko ala minen nde min naati ɗo o wattu taw ko José Luis Rodrigues Zapatero taw ko woni président Espagne ɗo presidente e gouverno no gandi nde ñande Salika waɗi expliqué manam holko sertindini état e gouvernement ɗo gandi ko heewi no famani yimɓe mbiya gouvernement état gouvernement wona gotum o kawne templo goto nder Espagne ɗo o jii e jefe de estado so o lamdama hombo woni jefe de estado wana Pedro Sánchez Pedro Sánchez ko presidente del governo e jefe de estado ɗum ko rey o woni ndi ɓiɗɗo rey o woni Leonardo ƴeewe tan ɓiɗɗo makko boye waɗa min tereya mboɗo sikki kam maɓɓe ɓurɗo mawnude o fof ko Saragossa woni ko toon o woni depuis joni mankani 6 mois ɓay état ko ma janga état o nani omde état bandiraɓe woodi ɗo hatta e leydi han wana kamɓe ɓe manam Pedro Sánchez yaltata ni fi mbawa wadde ubikal ko sertidini presidente del governo e jefe de estado es muy diferente ko heewi noon famani ɗum soppuno e faami ɗum voilà fi iddoniɗe min ko honde tuma mi fuɗɗi wadde gancare politique to José Luis Rodrigues Zapatero iwi ɗon yahi ko e Barack Obama senior Barack Obama bandiraɓe mi on so pullo kala mo jiiɗa mboɗo abbi andi no waɗi fayida mi jokkata ko wanaɓe ko ala fayida yata e bo leppuyɗe so yiwi e Barack Obama on tuma noon aroyi e monsieur Macky Sall onon gandi politique mbo Afrique o e mbo Europe serti walla mbo Amérique manam logique politique ala Afrique ɗum ko e Macky Sall bo Macky Sall kanko waɗi ɗum kanko eri ɗum wadde kono na ko heddi ko fi addi ha mboɗo haala ɗum manam mine faala haalde e certain candidature maɓɓe candidature ji men yiɓe manam e jiɗi laamade Sénégal mami waɗo e on vidéo on jii américain jiɗi ɓe joguino ɓe mbanno erel e banggue Donald Trump mami aroy toon woni hanti e français ɓe Nicolas Sarkozy so on ƴeewi ɓe ɗiɗo
e histoire surtout Amérique kanko ta waɗi mandat goto o jippina. France ɗo même chose. mami haaloy ɗum holko addi ha ɗum waɗi. donc so pulo ɓooyi affaire politique Catalunya ɗo référendum maɓɓe mi anda ko 2011 na ko 2012 ɗum ko Majarusa tawi kam min mi wotno so pulo ɓooyama gerdede to bange politique ɗum addi mboɗo waɗi maîtriser mboɗo faami. ji José Luis Rodrigues Zapatero e présidentiel mun he mbo hawruno ɗo crisis taw wanano ɗum mboɗo sikki tan mbo ɓuranno wonde meilleur président de l'Espagne. kono affaire crise o yakkanimo ko heewi. mi meeɗi ƴewde ndesa debbo goɗɗo yinnomo lamnade o yimbo mine andi ko a bawɗo haala mi yiɗa noon kalana kam fenade ko jimmi kalana kam gonga. bandiraɓe ɗum noon on calminama mami aroy haalde ɓeɗo ɓe yiɓɓe manam ɓe jiɗi ardade Sénégal. mami haalano on holko addi ha min soppulo mi jabta ɗum noon on calminama yo jaam ñallu e men a yeeso ko lawol.